Waɗugo kosam saɗaay. Saɗaay ko? E ko on waawata wiigo Fulɓe nder lesdi Cameroun? Minen kam kosam min anndi. E ko on waawata wiigo e ɓikkon rewɓe famarɓe e ƴummooɓe jonta, e ɗume on waawata wiiɓe ko laarani haala ɗabi'a Fulɓe? Ɗabi'a Fulɓe, taa ɓe majjina Fulfulde amin, ɓe njogoo kosam e nebbam. Mi faami. Ɓikkon worɓe bo njogoo durgo nayi. To min ngetti masin. E bana moɓre buskuda banni ɗo, e no ɗum ɗo waɗa mon to moɓre may waɗi ɗo? To moɓre may waɗi, minen kam danki amin min anndi e nebbam. To wooɗi, min ngetti mon masin. To, onon bo ɗon ko on waawata wiigo jama'aare ɓe ɗo laara mon hannde ko laarani haala buskuda na? Buskuda ɗum ndongu. Ko moye ta acca ɗabi'a ko fini tawi kam. Kanjum kam ɗum accataako. To acci ɗo wondan be yimɓe ko ndey. Be yimɓe ɗo maatotira be maɓɓe. Ɓikkonji amin kala ko wi'a mborro pullo ladde kam ta yoofa ko anndi. Ngam ko ɗum wolde on, to a bolwi Fulfulde maaɗa, a bonni nde ni goɗɗo heftataama. On paami ko? Minin kam banni min boowi. Min accata bo ɗo kam. Ko ndey on jukki amin, on tawan tumbude, on tawan kosam, on tawan faandu, on tawan ndaɗɗu. Ngam E to on fotti on holla mi ɗume woni ndaɗɗu ɗo? Ndaɗɗu? Ndaɗɗu, haa mi waddane ndaɗɗu. Waddu ndaɗɗu. So vooɗi. E kujeji hakkile seɗɗa haa min laara ko woni ɓaawo mon ɗo. Jonta ɗo bo. Ɗo o, kosam. Min njooɗo banni, keɓa jooɗorgal. To. Ɗo kosam. Debbo wurtake. To. Banni. Faami. E jonta ɗo may ɗo kam on soran na ko malla on fawniran cuuɗi be may? Kay, min fawniray. Fawniran cuuɗi. Ɗabi'a amin haa fodde balɗe. Vooɗi, min ngetti on masin. Ɗo on woni ɗume? Ndaɗɗu. Ndaɗɗu. To, kanjum bo ko ɗum nafata? Ko ɗum nafata? Ba jooni kam min dangaari e dari, min ɓila dow banni ni. Min ngadda, min ngaɗa ba daage amin ɗe pat tagge, min ngadda, min kaɓɓa tan e balawal ngaari be faandu amin ndu be kosam. Mi faami. Min egga tan. Min njowa dow ngaari haa min koɗa kosam amin nder. Ko min njottake ɗam ɓurti min maɓɓita. Mi faami. Min njara, ɓikkon am min njara. Dabbunde waɗi peewol ñaaɗi. Ko sa suddoɗa. A we'iti. A yii. Ɗo woni borgol e bi amin. Haa vooɗi. Naange kam jeyi nagge, to hoɗi bo ɗum bargol. Min koɗi bo min mbe'itan, min mbaalan, min njuddoto, min njuuliran. So mi faami. A iso ko min yetti mon masin. Ɗum min Yusuf Alule, hannde Allah waddi yam haa nder wuro Mai Ganga. Assalamu alaikum. To ise ko mi yetti on yimɓe leydi Mai Ganga. Na hannde mi ɗon nana on, hannde Allah hawri en. Sey njogodiren boɗɗum, ɓernde goo nanen belɗum. Allah hokku en sabbungo. Hannde Allah hawri en haa nder wuro Mai Ganga, ngam dalila mbuskuda Allah yaaru en yeeso. Mbuskuda nde hawri en, doole sey mi waanjo en. Mbuskuda nde ɗum kawtal Fulɓe Mbororo en Kamarun, additinen pulaaku men. En njogo ɗabiya meɗen, nden kuwen kuuɗe jamanu, taa bo